tedduɓe yeeɓiyankoɓe e rafi fulfulde walla heeɗiyankoɓe e rafi on calminama e nder nde yontere ko fati e firto kumpita pene wasata taw on jiiɗum e nder médiaji rendu ɗi woni tarika Jessica Redcliffe mo ganduɗa yiyama e nder médiaji rendu ɗi hombo wondi e lingu o ne'anno e nder ɗi médiaji rendo hollitama ngunɗo lingu wari ɗo ɗum sara e nder Facebook, YouTube, TikTok e nder hello TikTok fodde 1 million ji yimɓe jii ɗum heewɓe noon jiri ɗum hono hunde yurminide ete wona gonga ko hunde nde hakkille tafaɗe fewni ko ɗum saabi e nder nde ɗo yontere kippu RFI toppitiɗo kala ko fate firto kumpite pene ma ɓe gar ɓe golla noon oɗo vidéo ɓe kolla on holno nde ɗo fenade tagira e dow ballal hakkille tafaɗe ngam keɓon hen ko laaɓi padeɓe ñande aljuma yamde jiri so fawi silimaji 55 e halirde moon RFI